Ɗum fof woni ɗum on plan o, sina ɗum hare no mi sorti juuɗe. Ta sorto. Mi wi'i, ta sorto. Iwtir ɓaawo an. Billahi wallahi, risque fof mi ƴetti. Kala ko ɓe faala, wallahi billahi tallahi mi waɗay. Ay jali kanini. Hay yehi hurgo arti. Ko min o haalanta. Mo anndi giɗo makko on fof ko min. Jaw haalnima, mayin tun seeɗa seeɗa. Jokku haaju ma. Min ko ɗum waɗi ɗo. Kanko pilum palure makko o tawi ɗum ko petit Mamadou yeeso am. Mi holle o min lan uddi tigi tigi ɓuri mo. Nene makko ko wallu mo o udda gite o fina o faama. Si mi seedi e maɓɓe, e tawa e dambugal siyete ngal udditaniiɓe. Onno. An, min ko yiɗeten ko wondi, an a sonjala, sikki mi alama faamude ko a on wayri a. Eti, fenanaali ma. Bon, kun sella. Kun sella, billahi, kun tuutuda en, kun tuutuda dille. Bon, kun bambe to ka. Gutu fi kun. Ambo kadi, ɓay nande a mari gooje ɗum. Ɗiɗo. Ana gorno, dali ka kun. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Min tan hawma inde ka félicitation. Oh, c'est bon. Ade, tuutude madi di, andi si pali lori e goɗɗo ka. Mo tuutu. Mo tuutude. Mo tuutude non ne. O landoto kadi ko lammini. Ɗum ko ko lammi tun me piwo e poto patta ko ɗum tun o landoto seke. Yaade yawujo a baali ko fermu ley Ghana. Wala ngandi denna bo. Min denna e ɗe balɗe ɗo joni kadi. Yo ya sama pati wujjana en ba. Habi, min mi wonnima fi denni den taw. Taw mi wonnima fi denni den. La ilaha illallah. Sake he. En yahay ka Michel to, a faami, soodem si, tere ka milimono to. Wala, bidon jiɗi ade, ade, ade. Ñande den ade. Bo. An mi anda kono na haalde gun. Soodem. Anda haalde la piiji taw, est-ce que mi wonnima fi ɗum? Si ay mi Est-ce que mi haalima fi ɗum? Nana fireedu, mais no wonɗa ma baali. No wonɗa expliquer ni ko reedujo. Alors que so jibiniri kay ndenna e bobo ngan si ko fattujo. Habiba. A faami ka? Habiba. Ko ɗum wonde reedujo taw. Ko ni nginɗa ɗo, anna mo tuutude, mo landoto ko lammi, min an andi reedu. So, billahi mi wujjanoyte bay, baali gooti, a faami ka, sa ma pati, mi yahay ko Michel to, mi sooda banji bidonji ɗiɗi. Acci tan. Taw ka aigri. Anu an ko Bon, bukla ke ɗin alaji ma. An taw ka Madidi a yaltata lan ko mi sikki, ko mi sikkuno ɗon, billahi wallahi tallahi. No neeɓi taw. Non, c'est bon. Oh, no neeɓi. No neeɓi goy, no neeɓi, mi andi floji no ecci bobo. C'est bon. C'est bon, billahi wallahi. Mi miɗa mari tooke goy, tooke ma ɗen no fati, billahi wallahi. A gasse. Madidi andi kon mi faala. Oh. A mari mission wattede ɗo no. Ni mission kadi. Oh. A ñande be ko mission ji, zo. Sotine ɓandu men seeɗa. Eɗo lan. En braka ende ma. Kadi. Beti, andi zone ɗo no jaɓre ɗum motor kum beti. Sel ɗum. La wallahi, mi tani la wela mbuɗi taw. Heggutu ɗum, an min ni, zo accu fela wolen fi. Ono ata binde men ɗo, o tourna motor makko on ɗo, kere ko en kulle. Anda reedu jo ama pati ɗum, billahi wallahi. Mina sika ko ɗum ma. A faami Madidi? Faala en yo. E, nini lambarana maçon no endi avance fi suudu, mi anda patron makko ɗo jonni mo. Parce que na valeur de 40 millions no. Faala en yo. Waɗe rafa. Lambarana maçon goto? Récupéré ndi non mbuuɗi quoi. Gesse, no neeɓi ɗo. A faami ka ndaare piiji men ndi no nangira. Kikiɗe ka. Kikiɗe. Sa neeɓini min mi yahay matta to ma. Sa atti kelan, sa atti kelan, sa atti kelan ko foti ɗo mi fellete. Parce que ara a naata woni paquet jandi. Anda so tigi ko juuɗe ma ɗe naata reedu an ɗum jiɓa tete an on ka. An gasse si. Donc won kuulde. Non, c'est bon. Abbutum. Joni. Ɗum ɗo awi mo ƴetta par. Yen e waɗi rafa. Déjà taw min lan andi no laatogoy. Andi no laato. Yere balare non, he mawɗo orde. Non, écoute, écoute. Ƴetten appart. Na non appart mo ƴettunoɗen ko yaɗa. Andi, andi Non, non, non. Andi cadence ko annoɗen ɗon kon. Andi. Min si ko ɗon appart fi no mettiti la ni ta. Andi ka déjà an taw yiɗa cible ka. Faami ka. Pantareji ma no ɓurno fotta no jour. Fala arde o wujja bantara ƴakka, mi yetta forma on, a faami. Mi yahi goy. Yo, pete, mi lawo. En si ɓuri ɗo. Tani hoore mum. Si o boobo an nawni. Si o nawni, ko seedoyten ko o yeggitata. Ko nun e bandiyagal, cagayagal waɗɗon e hoore ɓiɗɗo am. Hi? Esiraaɓe. Jaka ko rewɓe yimɓe ɓen ko ɓen wonɗo manade. Ja ko ɗum jokkini on ɗo. Ha, on fempoto ɗo. O, o. Ko ɗo won ton haa ñande may ɗon. Hara ɗo woni ɗo. Siraaɓe. Siraaɓe. Min na en siraaɓe. Awa, biro. Huunde fof so yii waɗi ko Allah. Tagaaɗo non, si wowli han haa. Ah, aduna. Tagaaɗo ñande fini weeti wo goɗɗo ŋalɗay. Esiraaɓe an hanki, hande wonaa mi esiraaɓe maɓɓe. Ɓeyngu an kadi ƴetti njaatigiijo mum addi ka suudu. An ka o jomba ɗon, ko ɗo ɓe waalata, ɓe waɗa piiji ɗin 19. Kamɓe ɓe sikkude nandi, ko min ɓe woni waɗde. Annda waɗuɗa ko moƴƴi, waɗɗa ko boni, ko hoore ma wonɗa waɗde. Min kippi, min duwoni, mi jooɗike, mi jooɗike, haa mi ronki. Mi alaa mo yiide neene Asa. Nde balɗe ɗo ari, inchallah. Mi waawataa ɗum ɗon neene Asa. Onon tigi ɗiɗon hannde moodi an seɗɗa. Ɗee ɗo balɗe fof ko min tun woni ɗo. Goreeɓe makko ɓe aronooɓe, aye aronooɓe ɗo, ɓe ŋakki an gollo. Ni ni ko min duuɗi dankaade mo. Ɓay noon hiɗon anndi na cittina koye. Ɗum woni dankaade mo. Na waawi dankaade gorko fuu saaki. Na waawi dankaade gorko fuu saaki. Min naali ma, na ya hiɗu mo ko ya ɗaynu mo. Fii tun no henndiran mbuuɗi makko ndi. An ka komoojo, mi ronku no wonira retta. Mi ronku. An mi sikka on e retta fes. An. Alaa fus ko mi haala. Nge ɓernde am welaani, onon si ɓernde mon no weli ni, mbi ɓernde am welaani. Kono o piyima ka o yennima. Min onon tigi de ɗon hannde on ko woni ɗo ni, ni wata ɗan piide. Sinaare o murma. Mo wawi ƴettude leɗɗe makko huɗaaɗe ɗen, o lumo ma. Ɗon hannde o suusata ɗum. Mi sikki de, mo anndi miɗo ɗo, mo anndi so piima, o yeggitata aduna. Bandiru. Ko so. No mi alaa haala. Mi alaa haala. Mi jaaboto mo. Ko woni ɗo no, mi haalata. Ɗo kasa ñande ko on ɗikke. Ko ɗon mi habboto mo. Bandiyaagal ko woni waɗde fof, iwa e makko. Sinki maaɗaade. Ko ɗum yowmuɗa? Kori can. Awa ko honɗum o waɗuma? Nene fuu so waɗa ndaare mi changeana mo. Ko ɗum noon, ko ɗum noon. Ko ɗum noon min ɗa yoomi, ɗa hooli. Yeeso no funkitanaaki o. Miɗo suɗɗi kismaade nene. Haa nene. Kori can. Min ni to hiidu hakkunde ma Allah, min ni angi modi ma na yo waɗodu. Hakkunde ma Allah, haray o ɗuma neke. Eh? Nene, onon tigi, iɗon toñani lan min e moodi am bandi, ɗon anndi ɗum ɗon. Few. Nene, etti yanki mi yawno ko hôpital. Hey. Docteur jam hokku mi sowiɗo. Min nata yiide e moodi ma hakkunde ma e Allah hiida e moodi ma. Anna ko a feeturo. Eh? Min onon tigi ɗon anndi on toñani lan. Ko si on toñani lan huunde mi watta. Onon tigi ɗon anndi na moodi am. Konko? Bandijo. Tatta noon ko liital e ɓirongal. Haray ko goɗɗo ko ka. Eno ko kanko anndi ɗe balɗe feƴƴinooɗe ari miɗen murtidi na jonni mo chambre tergal. Ye? bonanii lan. Inde an bonanii. O woy ɓaana jomba. Alaa fus ko bonata. Papi. De mi ewino ta yiido e moodi ma nani. Jooni non. Wota maafo. Ene. Wota mi maafo. Wota sonjo pos. Onon tigi ɗon anndi innde men no bonnuno. Si ɗum no yimɓe ɓen anndi kadi hara innde men yeeyaama. Ee, ɓaada jomba goɗɗo haalata ɗum. Jooni non. E mi heɓi solution. Ɓa min naali goɗɗum kono min mi ronkata solution. Few. Wattaaki ɗum ɗo. Jooni. Anndi min ni no naaya hiide e moodi ma. Kono jooni ko be hiide. Gera gerte ɗi fof. Robo ma koye mi soodanno ma fii ko wattoɗa jiñana gorko fof. Koyo boy fof ko koy wonɗa foti hala ko pos ɓami nuno ya maro koy hara a wattaki koy. Gokkoy nem sunnino koy yare. E ko sikku noon gokkoy no lutti. Tafe koy nan. Awa ko koy ƴettata hoppa hala ko pos. E sujoyo makko ko mi soodi kon fof fiya jiñi gorko. Ɗum fof ƴetta. Acca 12 si yewti niɓɓi. Miɗo anndi o alaa yiide koy. Kono noon si tawi po ɗuwa pomaji nebbam ko mi jonnuma ko fisa. Anndi sa si oti memima tun hare ɓeɗe makko waɗi. Ɗumanike. Awa ko ɗon. Ko ɗan nebbam wujoɗala ha moƴƴa. Waɗamo ni mema mo. Mema mo, mema mo. Anndi ko ɓanndu ma ndu woni. E ko be wattiloɗa ɗum ɗo pa ko be wona ni ko kanko reedima. Ɗanande min go mi nani ha mi gayni hande pa miɗo annduma a jaɓata. Kono ko be waɗa ɗum ɗon, be waɗa ɗum ɗon. Est-ce que min fota to hannde taw? Non, min sa faale senda ɗo laawol, parce que n'importe quoi. Jarama. Way ça va. Quartier, aya ko quartier mi woni, kono faala. Eyi, min na anndi ɓe. Anndi ɓe, sinon. Ko ambo faala yiɗi. Waɗi abbi, abbi. Haɓa ɗum, haɓa ɗum. Wey. Acci ɗum. Yanta abayngo. Anndila. Sak bayngo. Ɓe yiwa. Acci mo tawa. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Hey. Immo, immi, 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 ari yo, ari yo, ari yo. Arro. Immi. On tottuɗa o sac. Arro. On tottuɗa o sac. Arro. Sa to gisi, hey. Ma buso den kon. On tottuɗa o sac. Arro. Sac ma on ko. On tottuɗa o sac. Kono. Kote. Kote. Mi ko kindi am mi. C'est bon, oui. C'est bon. Kote. Ari, ari, pompi. Wa pompi. Aya ɓe ma on son. Wa pompi. Wutti ga pompa, wutti to pompa, pompa. Ɗum dala sakka mo, ɗum dala sakka mo. Hey. Hey. Ɗum dala sakka mo. Wa pompi. Hey. Yo ta firma be. Ari ɗo, ko ɗum ɗa, ari ba. An ka, ari. Ari ɗo ba. Ari ɗo, primo tornado, ari ɗo. Ari ɗo. Warke, hey. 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 Ta wolir noon de. An ko ni o keri. Ko min annduno o ɓiɗɗo ala. Na bito. Na bito, ko min anndi. Min to min ni ma. Kadi ko saganno mi reedantano ma. Parce que iɗa anndi ko mi debbo jombaaɗo. Ko min waɗi ɓiɗɗon ko reedon kala. Ah, nan ɗum. Ta nan ɗum haalaji ma. Mi yiɗa ɗum. Ta yewtan ni quoi. Ta yewtan ni quoi. Min mi haala ma, est-ce que min ma ni ko nda? Terto ɗum min kadi ko saganno mi reedantano ma. Écoute, fiyalla, a iɗa anndi ko mi debbo jombaaɗo. Kono imagine, an est-ce que ala ɗon ko figure ɗo? Est-ce que ala har joni ko c'est Min townano ma feno ka woni. Ka haala min numa. Min e moɗon woni leppi gel men ala yiɗude. Min e moɗon woni leppi gel men ala yiɗude. A faami na ya reedi na inna a wona prêt fii ɗum. Na ya waade no sali. Jentolan, jentolan. Est-ce que min ma reedu? Hey, min numa reedu. Haala kan ɗuuɗi affaire o. Min numa ya reedu. Mi haalanoma ɗum. O fiyano no ina nani mi gende chambre ko nder suudu. Ko min haalama ɗum ka ko min nani. Chambre ɗo ko on ɗum ni. Ko an jonni mi, mi jaɓay. Ii, joni noon. Sa ya boronni gore ga mi fof petto an ko fof. Sanno na faalaka ɓiɗɗo ko fiyano ni neno la. Min wonano fi ɓiɗɗo. Joni noon min kadi. Wona noddu ɗum. Min wonano fi ɓiɗɗo. Ay kanko. E non, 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 non. E kuppuɗa parce que avortement. Non, non, ouais. E kuppuɗa on appel non parce que avortement. Ouais, ça va. Ɗum e woni ko ne. Est-ce que min mi maari? Kono ɗum to ɗo ande kam. On gore ma e ko ɗum to ande kadi. C'est que mi wonnima, mi wonnima andi na min ma enen ɗiɗo so ñiitay. Yo ƴetto a piqûre. Ƴetto piqûre. Toɗɗa ɗum ande defara problème a seni. Mi waɗata mi. Mi yiɗa ɗum, mi yiɗa. Awa kala wuro ɗum. Awa kala wuro ɗum. Si Allah andi. Mi sabbitoto waɗugol. S'il te plaît, Jaliga, fi Allah, fi Allah, fi Allah. Mi wona ɗum, mi yiɗa. Joni no sanno na wona prêt fii ɓiɗɗo ko fiyo mi jaɓeno ɗaarugol ko anga. Ah, donc Allah woni prêt fii ɓiɗɗo, Allah, Allah. Andi ɗo, mi andi a mettine nena woni, min mi supporti, mi ɗettima, mi ɗettuma. Min kadi mi supporti, mi jaɓi, mi ɗettima. Waleno ɗa, e nder bamdu tompolonji waleno ɗa, mi addama ko an nan. Iɗa andi ko mi debbo jombaɗo, modi am. Aye kam. Gayna kadi a impose ala andi sanke. Moi, je suis pas prêt, acti fiya. Ƴettu ɗum. A kati ke mi meri wa ka pella on, o wata an yute min. Mi wata e gutugol ɗum ɗo. Ça, je ne peux pas. C'est que ɗa anni quoi. Ah, donc ande ala nenan kam haala ɗan, innana ni ya on après. Reedinana han gayna faale ɗa yeddugol. Haw ɗum ɗo yeddetaake, an tigi ɗiɗi andi ka woni baaba boobo. An tigi ɗiɗi andi ka woni baaba boobo. Ɗum a wata yeddugol ɗum ɗo, ɗum ɗo sel kan haala ɗo, ɗum ɗo na wawata. Après, ka mi reedi, e mi reedi ne, a wowlana lan. A wowlanaali lan. Mi haalanama fewnu. Acca haa mi ukko e ngesa mba. Fii ɗum e min mi faala ko ɓiɗɗo ɗo, parce que iɗa andi ka kelem. A faami, si saatu mi reedanayno ko moodi. A faalaaka ɓiɗɗo, min a faala mo. Na, ɓay, ko fiyonno no wayi? Min na, no, nden si bida nokkotaako. Ko fiyonno nanɗa mi ako? Voilà, ko woni mi si bida nokkotaako. Nanɗa mi ako. Jalika. Iɗa andi nokkotaako. Non, non, non. Jalika. Non, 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 fiidi ne go. Jalika. Iɗa andi, bo, Jalika. Bo, ba. Fanti yaw. Na fanti to. Jalika. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum waɗi? Ko talando ko laawol ma? Ko laawol ma? Ko ɓay ko mi moodi ma. Mon frère, moodi on, moodi on. Jali. Ko ɗa tula ni kino ɗa ko, a ko mi reedi ɓeyngu ma. Yo. Ko mi reedi ɓeyngu ma, ko mi reedi mo kele ma, ko mi. Ko inni ko kanko reedi. Ko mi reedi ma ko ɗum paɗa. Falla, regardez-moi ça. Ko mi reedi mo. Jalika ka. Ko Ko mi reedi jo, ko kanko reedi mi, a nani baaba boobo ko inni ko kanko reedi mi. Keɗo na gorko. Na gorko. Ko ɗum. Hawalan ni. Cousin a reedi mi lan, a nani? A ɓoŋat tan de sali. Awa, walla mi hewto e kadi. Hombo? Sina. Hombo? Min ma mi ala accu fiyalla. Mi yottaaki ko mi won ɗo. Hene, rendu nga nani ko min ma ko mi ala bonnude. Reedi na len nani bonnude, daari de goreejo makko no nodde. He, on ala ade ko hôpital. Awa yo, ti nduɗo reedu. O bobo ɗo mi yaɓay mo damkoɗa mo ma damkoɗa. Non, non, Jalika, non, non, non. C'est que Accu jetta ko ɗa haala men kam buuta, fi Allah. S'il te plaît, ma naatoy ka chambre ma, yo. Jetta wa ɗo. On to. Yo, ka suudu ma, naatoy quoi. Ndetti noppi ɗo, ko waɗi kigiri, naatoy wa, fi Allah. Naatoy wa. Yo, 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 quoi. Kono noon, noddi goreejo ma mo kisa kisa ɗum na anni ni fi appartement ngol, a faami? Parce que min ko min accu, ko min wawi yesitugol ɗum ɗo. En tant que je suis, iɗa andi ko mi debbo jombaɗo, accu fiyalla ko ta fiidi tan. Mi ɓetta ma, mi loosa. Ko mumleru no jorantora. Fiyalla. Ko mumleru no jorantora. Iɗa andi ko, iɗa andi ko waɗi. Sa mumleru quoi. Sa mumleru, lawa jorana ko lo. Fiyalla kippi fo ama on ko to kawta. Non, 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 mi ɓiɗa ɗum quoi. Mi yiɗaa ɗum. To ɓango ko to kawtoɗen. Mi yiɗaa ɗum. Miɗa anndi ɓe he. O bobo ɗum jaɓata ɗum no waylataake ɗo, waylataake ɗo. Hakkunde. Waylataake ɗo. O ɗo. Min na nde goɗɗum. Sina. Allo, kaaw. On jaaraama. Alaa toon. Kaaw, min mi arii ka, min mi ariino ga, kono mi fotti ɗo e bandi ɓe ataaki lan, ɓe jatti kala ko mbuuɗi ko mi jogitino, sakan on no woniri noon fof ɓe naɓi. Mi anndaa de ko, mi anndaa e kono quartier on ɗo innete. Mi yewtu ɗo tawi lan mi fotti e maɓɓe, lan lanndaade ɓe. Ɓe inni wo ɓe anndi, après oya nanngi lan sac on ɓaawo. Oya dari yeeso am. Mi wowli an mi ronki, min ne ɓe junni tan sac on, min ni min ko fii woɓɓe goo mi woni lanndaade fii mun si ɓe anndi. Hawrti oya ari banti lan, oya jaɓti sac on dogi he, heddi gooto, min on ɗo min gerdi haa on non kay dogi laawi lan yehi. Lan jogi, lan dari ɗo ni, mi anndaa hay ɗo, hay ko mi won ɗo, hay ko honno en tawi ko Allah walli lan téléphone on tawi on ɗon alaa ka nder sac ton. Ko ɗum ɗon tun Allah walliri lan. Mi anndaa hay ka mi dari ɗo ko nenti, hay 100 francs mi jogaaki ɗo depuis hanki jemma. Ɗum fof tawino ka nder sac kono haa tumbirno ɗo nder ton, ko non woniri hay jooni. Depuis no ɓe naɓiri noon sac on fof, hay 100 francs mi joytaaki ɗo ni ni. Mi anndaa ko on to hay mi woni. Eyi. Awa, awa, awa. Awa, lan habbi on yandi fii Allah, yo waɗo lawta ɓe arɗo kay ɓe tawa mi ɗo ɓe téléphone mo mi jogiti on ɓe naɓa on ɗon kadi yandi fii Allah. Waɗa noon lan ɗum ɗo ŋeña. Awa, on jaaraama. Parce que calculi ɗo piiji pus. Min mi piiji ren ɗi feƴƴiren ɗin. Himo juwini mo. Piiji ren ɗi feƴƴi. Himo waɗa taade. Kaani, mi faali en waɗɗo o goɗɗum. Hino satti satta. Fiw no sattani satta. Piiji goo hino waɗa. Waɗiraaɗi. Fiw walla ko ɗon ɗummoode ma o. Piiji goo kadi no waɗa. Waɗiraaɗi fii ndaarugol ko honno woni feƴƴirde. En waɗi piiji pus. Lan anndi en wakkili. Ko mi woni jonude on ideeji kon ɗo waɗde ko. Mais ko mi toroyto Allah, ko Allah wallu en ɗum ɗon resisa quoi. Parce que so ɗum ɗon resisi, haya ɗum anni si resisaali, on fof mo, o yananay lam ni. Ɗum noon ko min inni e waɗi. Mi waɗi plan A ni. Mi faali en feƴƴu e plan B. On plan B ko honɗum? Ko bandiiri wondundi e Jalika. Faala. Ya waɗu tout possible. Gera, gera teɗɗen fof. Waɗa piiji wattu ɗin 19. A faami? An e makko wondo. Honɗum? Oui, subhanallah. An e makko wondo. Ɗum ɗon no satti de. Wallahi ɗum ɗon no satti. Har ko mi yawno mi draga mo. On bandijo ɗon. Ko ya yaw. So dragaali ma, la ɗum o dragata ma. An ko a tout possible draga mo wondo. Si o jaɓi o wondi, wowlanam. Mi haalante ko no watta. A faami? Kono si mi wowlaniima, a jaɓaali wondo. Haray programme ji men bus buɗi. Ko mi wi'u ma ko, e jalta e brigade on, hila woli, e dow bawgal Allah. Kono anndi yawgol ɗum bandiru, min mi susta ɗum bandiru. Non. Mi yaha mi draga mo ɗo jooni yo mi wondu. Écoute, ƴetti conséquence on. Échec fof si yaltata si Allahu lanɗo jaɓi. No satti de. Mi inni, échec watta. A faami? E dow bawgal Allah ngal mi wakkiloto. Hi? Yaw draga mo. So o jaɓi naniima few anndi makko seydi. Noddam téléphone. Ma déplace ɗa ara yiide. Jewtuɗa lan o jaɓi. Heɗoɗa noon ko mi watta ko. Oh. Waɗanan ɗum no fii Allah. Jooni mi fii ndaara. Mi wata waɗugol. Parce que mon dudami e Jalika mi weldi. Tu vois? Piiju gon tun wata waɗugol si min waɗi wonne ko politique. Tu vois? Wonne ko janfa. Jooni noon so haalni Jalika ɗum. O wowlata ko bandi noon, ɓen ko haaju mum jokki. Oh. Hi? Ɓen ko haaju mum jokki. Convaincu mo inna ya mari buuɗi wondo fii Allah. Même si 6 mois, mi jonnete mbuuɗi ko jonnata mo. Futur plan min o yo marche. Oh, bonani. E faamotiri? Ok, may. Ko ɗum wonɗa wullude? Ani. Ani bébé. Mi miijitike piiji ko waɗumaa kon fof. Ɗum woni mi anndutude ɗo. Vraiment mi niisiti. Min sita?